dalwa uma do yunda nya haaju Israël ngara e nokutawa ngeloɓe en hirse kisu ɗum ko Yahuud bel a ñamata tewu walla ala paamen tan kam ko waɗa amul lewina ñaɓɓele ɓen otul kitaba rokkaɓe defte hillullakum oɗude ko fof ñamata mata sa Allah alhamdulillah rabbil alamin kamɓe Yahuud en mi hirsoɓe noon si goto maɓɓe ara hirsude so wi indi Jésus Christ ɗon haadi ɗon. Alhamdulillahi rabbil alamin non bi ojoji kewi kono ka damal ngal yaajiri hon noon e gueɗe fof jiɗɗen jubbude hen ha siki cetto sarɗiji kirso o yaade ha neɗɗo wona kettino ha so tawi kurko taw kam anda ko gollata dañde wiyete ko tamyise sahiran foti ko cukalel kan hade tamyise ari aw kabira walla ko mawɗo wakaran foti ko gorko aw unsa walla ko debbo musliman ko julɗo foti wonde aw kitabiyan walla ko kitabu dunki mo ganduɗa julɗe wawi resdirde e jomumen ɓe mbawɗen resdirde e mabɓe ɓe ɗum woni jomiraɓe defte Yahuud e Annasara kirso wo so debbo so gorko il faut ko wona julɗo walla o jeeye e ɓeeɗo fala yustaraɗul bulugo o fawetake e kirsi wiyede ma neɗɗo o hellife walla zukuriyatu wona wiyede ma wona gorko walla islamu wiyetake ma wona julɗo bal ɗaccu ko yowen mo mayis tawi ko waɗɗa hayɗo o wawa sendu asmane leydi kirsi makko moƴƴani yo jog tamise fo gayrul mumayis tawi wona paltoɗo lissirane saabu famɗude duuɓi nde so hirsi ñametake taw ɗo wawa faltade saabu famɗude aw junun walla alaka kaaɗi ngare makko o natti faltade leydi asman wayi oma walla fekkiri tan ɗifti walla sukni walla mandila ɓeɗo sikkirsi la tu'kalu dhabihatuhu li adamil qasdi ko dogote hen cuulel ngel wawa fanditade ɓeɗo hirsa walla kangala walla pekkorɗo walla mandilde ɓeɗo sikkirsi ñametake holko woni ello wasdeɓe yananede yimɓe ɓe mbawa joɓade wiyta ko fanditade daktinde hunde machallah so yi ɗon deftere walla yunakahu bona resdire eyi ɗum ɗon ko sarɗi kirsowo fil muzakka hirsande ɓe muzakki kirso ɓiɗoɓe hen e hirsugol awnahen walla pour an yakunu min alladhina o jeeɓen tajuse minna en dago men machallah munaka hatuhum resdirde mabɓe juuɗen res en sella yaade leñol mabɓe resa hen ɗum waɗi Yahuud gorko e debbo o masalan annasariyanke o e debbo o e gorko to ɓangal sari en doga annin ka hal unsa min eɗe mbawi resude e rewɓe mabɓe ɗum noon haɗen sella tan ndesen e rewɓe mabɓe foti ko gorko kanko kirsowo walla ko debbo kanko kirsowo wiyetake tan ka ma won muslim tan ma won juuɗo oɗo masala kadi omo saggi hakkillaji kewɗi e yimɓe hen wonen jaari bon cikkata juulɗo resta e mabɓe sanaɓe tuuba mi yi masala o saafo woni yana almuɓe jooɗo mbima ala ko saw tubani kumata dewle de bimto wana ko jahaw église ko annasara o yaha église o para tigi dine ko oɗo kay wiya si ɗum ala kay so wonti ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasul on kay netti wona ɗum wi o wonti julde kay ɗum ala ko woni hen haydara ala ka kanka kitabu dunki o oɗo joom deften mbiɗu ene da amulle utul kitaba hillun lakum kirse mabɓe wona ñemri mbaɓɓe mbawde wonde fof allahu akbar masha Allah emi defa hundeji ko sangara beele seɓe kirsi mbabba tugal a ñamata ala a ñamata ñaɓɓele mabɓe ñamata ɗe ko kirsi mabɓe dewiya wona ɓe ñama sangara tan ñamen sangara ala wona ɓe ñama mbabba tugal tan tawde ko Yahuud walla Annasara ala ko keɓe kirsi mabɓe taw ko mbaalu e mbeewa e ngeloɓe ko ñamaten ko Yahuud en bomo noon ñamta tew ngeloɓe Yahuud bom sirsi ngeloɓe min mbiyatma ko wata ñama saabu kamɓe en harme mabɓe keɓe harmin ɗo e koye mabɓe ɗi kalmin hoto si hirsi ko mbaddata ɗum ala ay lesga tan Yahuud kam ngeloɓe si hirsi mbiyen ko wata ñama hen saabu kamɓe keɓe kalmin ɗo hunde noon ko wondirma hirsude hunde ɗon machallah ɗum waɗi alhamdulillah rabbil alamin ɗum fof ko posuji fof ko dambuɗe ɗi ganduɗa sari o po hen eɗen poti andude ɗum saabu adunaji ko jul yultidirɗa aɗa wawi uma ɗo yondaña haaju Israël ngala e nokku tawa ngeloɓe ne hirse kirsu ɗum ko Yahuud bel a ñamata tewu walla ala paamen tan kam ko waɗa amul lewina ñaɓɓele ɓen utul kitaba rokkaɓe defte hillullakum oɗude ko kaɓe sa nani ɗum ko kirsi mabɓe mbiya wona ñemri mabɓe tan emi defa hundeji ko sangara ɓe mbaɗaten
eden jeebe def hunde mbaɗen sangar sen defi hunde mbaɗen tangar ko ñamdu mabɓe en ñamata ɗum sabu sangar o sabu kirsi mbaba tugal en kirsu ɗum de kono enen ne ñamata eɓe kirsi dammuhol eɓe dekka ƴiƴi meji ɗe eɓe jogui eɓe lofta ɗum eɓe defa ɗum anda noon mbiyata ɗum ni eɓe lofta ƴiƴi meji kirsi ɗeɗon ene karmi ñamde enen ɗum kamɓe ndewi kono en ñamata alhamdulillahi rabbil alamin enen cohlum andude hen tan que seɓe kirsi eɗen ñama kirse mabɓe machallah si tawi noon neɗɗo o nen cuka ngu ha wawa faltade walla on boni ko duuɓi kewani walla ala on boni ko kangal walla ko pekkorɗo so a ɗiftude walla ala ko mandil ko wawi wonde fa so ñiri kosam tan o yeeri o mandil wonano arema kono yeeri tan o mandil ɓeɗo de laatto kadu zabi hato hum ɓe sikkirsi ñametake machallah ɓe ganduɗa ɓeɗo ko yahuud e annasara ɓeɗon goto e mabɓe debbo mabɓe walla gorko mabɓe si hirsi alhamdulillahi rabbil alamin eɗen mbawi resnodirde mabɓe wadde kirsi mabɓe eɗen ñaama wona ñaɓɓele mabɓe foof ñamate machallah alhamdulillahi rabbil alamin kamɓe yahuud en ɓe hirsoɓe ɗon si goto e mabɓe ara hirsude so wi e inde Jésus Christ ɗon haadi ɗon o waddani bisimillah e inde sowona inde Jésus Christ an a ñamata ngun tew se mbiye inde annabi Moussa a ñamata nde wonno an julɗo sa leldi jamma ngol awe inde nelaɗo a hirsi a ñamata ɗum kay wona won ɗum ko inna ko wona Allah ko ɗum haɗɗum ñamde wona yahudi en kagal ngal wona annasara en kagal haɗɗum ñamede innude men inde nde wona inde Allah ɗum haɗɗum ñamede alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Amadou Hammadi tawi ɗo o joni ma won hedde nayyi walla ko nande hen Allah ɓeydo hattano ɓeyda balɗe ɗe e barka o nawra galle o yeeso dental arande diine ma e gardama hen ha ɗo o jooɗini kewi jaafono konko damal ngal yaaji ngal gasani inchallah si wonde weeli Allah hattan muɗum kala ko sohla hen en namde mabɓe ngar seeɗa nde ma ngar hen ɗimmingue sen Allah duuren pittali ɗi kadi ha saaha goɗɗo e daltinen talaten min jokka e damal ngal ɗo hunde seeɗa e ngal e nde ɗo tufde inchallah altade ko haala